بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. سأقول مسكرابه إن جتي الله سبحانه وتعالى إن بطري يوتر ميدان إن الله سبحانه وتعالى en juuli e dow annabi sallllahu alayhi wa sallam en jooti kala sakiraɓe tawaɓe e ley suudu meɗen e télé Pinal TV on fuu on jowtama on barkinama jamuji mo landama fa joni en garti kasin e yewtere meɗen almamako hono no mboruɗen nam no enen e koɗo meɗen mo wona kesso e meɗen en gollidiga golleji fa heewi yewtere nde joƴƴinama e dow anden nam almami en meɗen anden nam mudibaɓe meɗen ɗum ko joƴƴini yewtere nde e wajotoɓe meɗen ana wadda garɗo wajate wona fi hono almami nenno ɗum ko joƴƴini yewtere nde enen almami meɗen o meeɗi gajodaɗo ɗo gajate goto hande on ɗiɗigol en keɓodiran ɗo yo moɓe meɗen biyeteɗo Hamma Kola Bari jeeyaɗo Siiba Sareyamo ana tawe e laamu Diri ana tawe e laamu Tombouctou to wonto jeeya no kalɗe nan du o mobbo hono mobbo fina tawa ko woni leydi ndi ko ni wonno janggiri e duuɗe wadde e majlisa ngaji wadde e madrasa ngaji seeɗa e bandu men ɗum ko janggi e muɗum o jangginowo sukaɓe du ɗum golle makko hande du o almami dene meɗen Sala to Mori Babougo to nenno to woni almam muɗum nenno e jottino won haalaka sakke moɗon gari moɗon al imam Ahmadou Oumar Sall on du yo almami noon dene Boulkassou Mbour ken du sariyamo jeeya aywa nenno e yewtere meɗen hannde nde eɗen gara gajade e dow kulle ɗiɗi toɓɓe ɗiɗi toɓɓere arandere nde hitande alsilamako hitande alsilamako nde hono hen woni kone fuɗɗiri e gara gajade e ɗum caggal ɗum sappo haram ana gandi warde e gara gajade e ɗum du ɗum yewtere men hannde eɗen ñaaƴi Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah hawrini e sawaba haalde fa gasa moƴƴa feewa Allah newnan en hettinade fa gasa Allah newnan en gollirde hono ko haalete ko Allah newnan en ɗo e nden mobbo assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. wa aleykum assalam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. bismillahi rrahmani rrahim. alhamdulillahi alladi allama bilqalami wa allama al insana ma lam yalam. wassalatu wassalamu ala asrafi almursalin وعلى أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه إلى يوم الدين. أما بعد ونقول السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. calmini sakiraɓe meɗen ƴeewoɓe en joni e heeɗiɓe en joni inchallah khasatan salminago ana woodanma an imamu Sall imam Mouhamadou Oumar Sall a salminama sanne sanne e dardema nde noddugol modibaɓe meɗen e dow oɗo golle dow suudu télé meɗen Pinal inchallah emin calmini hooreɓe télé o ɓe fuu sanne kamɓe e tinnare inchallah yo ɗum jeeya toon ko jiɗmi ardide taf inchallah
imam makko Allah min paami ɗum caggal salaminago maɗa acconnam hakke no mbiɗen no eɗen jiiɗi gaajade dow toɓɓe ɗi toɓɓere arandere nde hitande alsilamako nde timmi e lebbi mum 12 woni ko gonɗen joni lebbi hitande 12 so ndu waati fo darton ndu woni goo hitande hono Allah subhanahu wa taala haaldino e lekkural muɗum o wi inna iddata ash-shuhuri inda allahi 12 shahran في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم ذلك الدين القيم فلا تظلموا فيهن أنفسكم Allah subhanahu wa ta'ala wi lebbi hitande yo lebbi 12 gila nyande Allah tagi kammu o e leydi ndine e dewtere Allah nde hitande yo lebbi 12 non lebbi nay ana ley hen lebbi hormoranteji o haaji ɗo firtede ana sallallahu alaihi wasallam kañum firtidi ana da wara haalde ɗum inchallah nden noon lebbi hormoranteji ɗi faji tooñon koye mon e ley majji nden hitande joni tem sa ƴiwi lebbi 12 ɓerdu ndu e ndu gonɗen hande ndu woni lewru haram tuuba ko du moƴƴini hitande muɗum waɗi lebbi 12 kañum du ngemminde hono ko Allah ko nenno hitande sono weltono han tewe hitande Allah si laamaku hono heɓiri hitande duɓi ɗiɗi joguiɗen noon gollirteɗe e leydi ndi eɗen jogui hitande année solaire hitande nangue ɗum nde fuɗɗa minuit yaade minuit so on pamire ni fou nde woni hitande tubaku ko mbiyejen hikka 2022 ko de nde wiyete nde woni hitande nangue ɓe jatoto yaade nenno aslama kono jato année lunaire ana jato kañum lewru kañum jatto lewru ndu fuɗɗam futoro yaade futoro ɗi duuɓi ɗiɗi ɗi gollirte hoɗum waɗi so ɗi mawniɗiki e barke gammane diina ndeto soɗiki e diina chrétien yako ndega soɗiki e diina alsilamako ɗum mawnide so on duuɓi ene keewi Chine an jogui duuɓi wala jate ni Inde an jogui duuɓi wala jate gam meɗen gam jogui duuɓi fawi kayen du kitangal en ni dabbungal en ni ndunguwal en ni ana heewi sin ɗum fu duuɓi noon ka henen heeɓi barke hitande alsilamaku de fewi ka meɗen ga sakiraɓe men janggoɓe gooɓe ɗum mbimi walla mbimami ana golliri hitande kono hitande tubakude ana golliri hitande henen kuɗu kam fuga woni caggal suñata samini laamu Somaworo Kanté o hawri ɓileedi ndi fuu siinuji ɗi fuu denɗirago moƴƴina kulle kewɗe moƴƴina ha nden noon ko ɗum waɗi ha ñanno ɓe ɗum ko jatto ayyo ñande Allah horini en e sawabu nenno mabbo landugal meɗen go'o hitande alsilamaku nde hono hen nde heeɓira hikka neɗen hitande ujunere e 400 e debe e tati nenno so Allah jeeɓi ɗo e balɗe seeɗa ɗo e nden hande o eɗen altinere hande ana hawra 19 lewru layya hitande ujunere e 400 e debe e tati lewru 11 ɓerdu hitande ana hawa du 17 lewru e jeego ɓerdu hitande a faami walla jeɗɗo ɓerdu hitande jeɗɗo ɓerdu hitande ɗum wonɗen joni a faami balɗe muɗum 17 kañum du hitande ujunaji 2 e 20 e ɗiɗi ene asilamu ne ganni fa timma ene asilamaku nde hono hende heeɓira ɗum lamdoganga hay jetti Allah hawrini e sawabu amin aɗa anduno e nenno hono no kalɗa nani no imam a wii e jati ɗiɗi jogui sembe hande e ley aduna o halsatan ɗo men enen go'o ni jate hono nde tubakoɓe kisotode jogui sembe sanne woni ko mbiyeten hande 2022 lewru a faami jeɗɗo ɓerdu hande indi 17 ɗum yo jate mila diye ɗum wiyete ɓen ana kiisiri ɗum to jibinede annabi Isa jate ɗiɗoɓe ɗe woni ko jateɗen enen alsilami en eɗen jogui enen ɗo eɗen mbiya hijira annabijo heeɓi hinne mani fa joni a indi ele han makka mbiɗa hande hijira o ana e duuɓi ujunere e 453 aɗan ɗe ɗiɗi e jogui sembe a indi toon goɗɗe ɗe ngala sembe no nenno ko hokkiɗe sembe ko yo diinaji ɗi miladi o heeɓi sembe batte diina annabi Isa ka toon ɗum dambita hijira o heeɓi sembe batte diina annabijo meɗen Muhammadun sallllahu alayhi wa sallam ka ɗum hokki ɗum sembe nde annabajo o warnode sallllahu alayhi wa sallam kanka o golli ko o golta ko fo o yeehi alsilami e ngala hiisa dari ka tawi ɗum tan gollirte hitande machallah ko wari fuu gollete tan ƴaɓɓo o wuuri fo o maayi e ley muɗum
seydna Aboubacar Siddiq arande khulafa en arno e maɓɓe e ley laamu makko o duuɓi ɗi e seeɗa ɗum du laati hono hitande darinde wala ko golla fuu wiyata tan gollama hande na gollama rawani na gollama rawtani na gollama ceeɗu na gollama dabbude na gollama ƴamde honno andirɗen no sa ƴeewi enen jaati eɗen jogui ɗen jate no to meɗen leydi meɗen sa ƴeewi joni hitande pinɗa sa lanki mawɓe ma joni dañande kaali min hitande pimmi soɓe kalna kam ɓe kam hitande seefa natti mali nde hitande wolde jokka waɗi hakkude ngendi men leydi men joɗɗiɗen fota ko inden wolde waɗi hakkude men ƴaɓɓade sanne wiye hitande minen min pini hitande en seefa natti leydi ndi ɗum woni jate mawɓe meɗen ha yindinane ɓe mbiya hitande lunguwal ni hitande buuretiji ni hitande ɗum ay alsilama ko kañum ɗum sifa noon ni sifori ley zamanu annabajo o fa yetti zamanu Aboubacary nde Umaru wari nde golloɓe banggal Umaru ɓe golloɓe ley laamu alsilamaku ɓe ono mbiyete hannde gouvernement leete gatti windede golleji ɗi kewri alsilamaku o yettiki ɗo yettanaki jama o heewi hiisa ka tirri jama o ko golla fuu so ɗerey ɗi ƴeewama ñalande nde tiiɗa lewru ndu tiiɗa duuɓi hono foti ɗum waɗi ɗum tiiɗa nden hono golloɓe alsilamaku ɓe noddi Umaru kañum laami nden kañum woni président sifa laamu o fof noddimo joƴƴinimo wima haya joni miɗen jiiɗi dañi ko gaɗɗen hitande fa heeɓe kanko ɗo noddi hono ɓe o dawdata ɓe fof hasatan aɗa andi Ousmane e Aliyu ɓe mawɓe golle makko e Abdourahmane ko nandi e mumen nden o hawrini ɓe faa ɓe keewi o noddi alsilamaku hono joom en dabare ɓe fof waɗi mushawara o wi ɓe ƴeewa kankone hoorejo noon hoorejo hani wadde du ɓe dawri ɓe mbi so enen ɓama hitande fou ɓamen hitande annabajo o fini nde ɓe mbi ɓamen hitande o waɗa hitande o nulande amul fiili wona eɗen inda ɗum hitande ñiiwi hitande ñiiwi tan ani ka ɗum ka hisma an tiiɗi noon annabajo o fini hitande ñiiwi ɗon hitande ñiiwi garno fa gurje suudu kabana andi ka lewru ka waɗaka hen ɗum waɗaka hen ay nen ko ɗum waɗi ko ɓe mbi ƴeew hitande o fini nde ɓe mbi ƴeewen hitande o nelade aɗa andi o fini nde yaade o nelade duuɓi deɓe fadi hakkude muɗum ƴeewende o nelade ɓe mbi wona de ƴeewende o waɗi hijira nde ɓe mbi wona de ƴeewende o waɗi hijji nde ɓe mbi ƴeewende o maayi nde ala kulli haalin haalaji gari hen fa heewi fof kaali ko mun en nen no jama o raɓɓinde haala jama o fuu wari ko jaali e jama o heeɓe fof kaali ko mun en ko kaali ko jiiti ko nen no haala ka totta Seydina Oumar o ƴeewi ɓe mbi hitande o fini nde waɗe hoore hitande ɓe mbi hitande o nula ɓe mbi hitande o waɗi hijira ɓe mbi hitande o maayi nde nen no Seydina Oumaru ƴeewi kañum du jati wi muña ɗum ɓe muñi ɗum o hokki hiisa makko kanko du o tawti wiɓe hijira annabijo hijira woni iwgol annabijo Makka so yaha jooɗo o Madina ɗum maandi fergu o ɗum maandi e aduna o sanne nde hitande wi a go'o hitande annabijo feri nde hitande nde wi'a go'o e alsilamako fa yetti wonde ɗo gonɗen joni ɗo nde lewru haram dari fuu wiyete ndu lewru woni ɗo annabajo o ferno yaade Madina du gila nden warde hannde eɗen e duuɓi ujunere e temeɗe nayyi e deɓe e tati joko wi capanɗe nayyi e tati so Allah holli so ndu lewru waati en jahan capanɗe nayyi e nayyi ɗon deɓe e nayyi ɗi ɗo ɗoni lamdal arandewal alsilamako hokki hijira o sembe haya to milade Isa to ɓeeɗu mbi finde Isa joni noon kamɓe takdira nde ɓe jogui noon haɓɓe o saabi ɗum ɓoyi ɗum hiisaka ko annabajo ko meɗen ko du ƴew kina o maayi fa Aboubacary laami fa maayi laamu Umaru an ɗo ka yaawi seeɗa soɓe keeɓi so ɓami hijira o haya Isa ne maayi duuɓi fa heewi so yimɓe ɓami hijira Isa o jokka ɓami ya miladu Isa finde Isa so gaɗi hitande mumen ɗum ɗon jasa ƴeewi taka diran haqqi kam jaati ɓe kawra hen ɗon wona ko o fini ko noon ayyo caggal makko ɗum moƴƴina fa juuti nen no ala kulli haal enen ko men koka eɗen andi ɗum juutali noon fo enen ɗum woni hono lamdal ma arandegal ko mbawmi jabade e maggal inchallah ɗon e joni hewɓe ne jaara hitande no welto sappo haram ɗum noon na so ndu watte hitande welti ay joni so wiyama lewru haram wari tan a wama wiide eɗen e lewru laye joni lewru sappo e ɗiɗo ɓerdu gonɗe joni sanne so sappo e ɗiɗo ɓerdu ndu ndu ka ndu waati fuu darotono ndu ndu ni woni hoore hitande ndu woni lewru hoore hitande joni noon haram ana jogii dawla ana ɓuri lewru ndu fof dawla sappo haram e jeenayi haram sappo haram ana ɓuri capantati haram ɗi fof na so noga e jeenayi ndu watta du an ɓuri noga e jeenayi ɗi fof jeenayi haram ana ɓuri ko heddi ko fof so ana sappo haram ɗum ɗon annabajo meɗen Mouhammadou sallllahu alayhi wa sallam kanko o hoori sappo haram
o fodiki du o hooran jeenayi ɗe nde warata fo hoora jeenayi ɗe nde hawri cakkitene gurdam makko o maayi tawi haram daraki nden nden ɗen ñala ɗiɗi ɗen jogii sembe nden ɓural gongal e majje fadlu gonɗo e majje wala e ley lewru ɗum ha sappo haram ɓural mawgal ana hen jotto ɗum yeeso ɗum wala e ley keddiɗe ɗe fa dande keddiɗe ɗe gotti hiisede e lewru ndu jaati ayo ɗum ka ɗum jimi famen ɗon lewru ndu kadu lewru waylitagol hitani noon ka ñalawma mawɗo eɗen jotto habaru muɗum yeeso on so aɗa jiiɓi ɗum woni sappo haram inchallah mobo ɗo min paami ele haalaji maɗi nde lewru ndu waati fuu hitande ka weltiki sappo haram ɗe ɓuri mum goɗɗe jogi eɗe garnade mum inchallah ɗo e nden min paami joni eɗe darsu maɗa o seydina oumar sababu makko laati so islama ke ɓitande e tawte du mushawara seydina ali kañum ɓuri fo wadde hen mushawara so hitande so nde heeɓa caggal annabi sallah sallam ka royti caggal laamu aboubacar ken du iwi hen so hitande sone moƴƴina en paami ɗo sanne caggal ɗum ɓe ndewri du hitande fuɗɗira lewru haram caggal ɗum eɗen koccare darsuo kasi so darsu haalama fo wonko hoccete ley muɗum komin koccire darsuma o joni nde wiide kananke wona mi muuyi tan mi sammini ko occe degré ko gaɗe mi jappa on sembe dal tawi jiɗay wona noon wori a yimɓe a sawodira e maɓɓe darta hakkillaji maɓɓe hono Allah subhanahu wa ta'ala yamiri annabaji mum noon Allah subhanahu wa ta'ala yima wa shawiruhum fil amr fa iza azamta fatawakkal ala Allah mino yimɓe maɓɓe dartu hakkillaji maɓɓe sa felliti fu mbakkila Allah gaɗa kala kananke tabiɗo ɗum ko gaɗɗa fu gasam so yawma kananke fu wona kananke tan de laamiɗo fu no lam fuɗɗa gille galle ana ɓiɓɓe ma ko rew maɓe dawridi hoore miside jaati hoore ngendi hoore leydi hoore leydi hoore gollirde ɗum gon en joni ɗon jogui hoorejo on hay donc on noon ɗum fu e hoore wa kono min dawrda e maɓɓe ana heeɓe ley darso so waɗi noon foof atan golle maɗa bonda saka dawrdi e maɓɓe dem hakkille muɗum moƴƴi dem hakkille muɗum moƴƴa to paamuɗa to jaara toon sa yaari toon du so gonga yiyama subaka hakkille maɗa ɗo moƴƴa fu tawata gonga birfoɗa nenen paami ɗum ley darsu o nenna jotama sanne a salminama jamuji ma landama caggal ɗo ko jokkata en kasin darsu ɗiɗo ɓo sappo haram ɗe joni sappo haram ne ɓuuri hoɗum hen woni bisimilla inchallah fadde men yettade ɗon fangi e haala ma ka seeɗa janggi aya qur'ana gonɗi le suratu tawba sanne aya capantati e jeegom aya aya capantati e jeegoɓo lebbi ɗi joguiɗi alhorma ɗi lewru juldadu jokkori e mum ɗon lewru hakkuderu wondu hakkude iidi kadi e layyendu miñi iidi e lewru layyendu payi woɓɓe mbi hakkuderu ayyo e lewru haramdu ɗi woni tati jokkodirɗi joguiɗi alhorma teldu e majji ndu yo rajibiru nenno ndundu e hoore muɗum woni nenno ɗon e hiɓɓintinde haala meɗen nani ka fadde meɗen nadde e gokka inchallah lewru haram ndu kañum kaleten dow muɗum joni ɗitoɗa fuu ƴaɓɓiki e a faami ndu waray ɗiɗi ka ƴaɓɓiki nenno dow haram gonɗen nenno haram aya oɗo ana nanna haram fay so paaki haram jaati aɗa andi ko wiyete lewru haram ko jaati ɗum yo wona fulfulde noon ɗum yo e ley arabia ɗum jeeya haram almuharram machallah yo almuharram men sa ƴeewi lewru joguiɗo alhorma enen ɗo haram lewru teddudu lewru joguiɗo alhorma ɗon ful jokka fulfulde meɗen nde seekama wiɗele luga arabe nde wonno leñi kalima mustaara kalima luɓaɗo jaati leñol fuu ɓoygol e diina fuu konnguli maɗa kewɗi jaltan e ley arabia o saabi arabia o kañum jogui fuɗɗi diina gonɗi ɗe muɗum qur'ana toon regori a wawa wiide a laatoto dinanke tawe an qur'ana laatata ko e ley haala maɗa tiiɗi sanne ay joni noon e ley hadisare en ɓaman hadisare wotere nde annabajo sallllahu alayhi wa sallam nde kanko jaati o sappiki toon haram sabi haram ana jogui ɓuure lewru Allah alhorma renteru ibnu abbas kañum filli hadis o o wina lamɗo o wi nde lamɗo o warno madina ndeya ɓe mbi o feeri o yeehi madina o tawi alyahudiyankoɓe madina ɓe eɓe koora ñande sappo haram ñande sappo nde payi eɓe koora wona go'o wona ɗiɗi wona tati sappo haram eɓe koora ɗum kanko ne o annabajo noon o alsilami o wari o tawi alyahudiyankoɓe ɓene annabaji mum yo Moussa no Moussa ne yawti ɓooyi fa Isa wari fa yawti eɓe koora sappo haram o lamdiɓe hoɗu saabi so ɓe koora sappo haram tawi annabajo o no hooranno lewru fuu bal tati kañum ka a faami omo jogui koor makko lewru bal tati hono ɗum ɗon o wari e binde omo hoora ɗum
nenno ka sappo haram ɗi o wowaɗi o tawi ɓe koraɗi ko o lamdi ɓe mbi ɗum ɗo yo ñalowma amin mawɗo mo Allah hiini Moussa e Firauna hiini bani Israilan koɓe ɗoni mamiraɓe amin hiini ɓe e Firauna wondude e Moussa. Allahu akbar. Firauna wala fu torra ko yoppade dow amin. Moussa nela wala fu torra ko waɗa dow Moussa mudda juutuɗo ñande Allah waɗi so Moussa reeni iwde e Firauna minen ɗum min ndeni iwde e Firauna nde hawri sappo haram ɗum saabi so miɗen koora ñalowma. Allahu akbar. ɓe o yiɓe hoɗi hen ɓe mbimo yettude moƴƴere nde Allah waɗani min nde wona faami ɗo ka sanne ala kulli haalin nenno annabajo oɗu o nenno faami ɗo ka wonko woni ɗon faande sa ƴiye yoge kulan wiya annabajo ɗo tawi kañum ɗon hoorono haara batti Ibrahima mamu Ibrahima ɗum ɗum waɗi e haalaji batti Ibrahima nenno ɓe gadi ɓe kawriti ɗon ene en paami annabi Ibrahima yo haaram yo ñalade makko nde o hoorata sanne Moussa du yimɓe muɗum ɓe ana koora ñalade aɗa andi annabajo fadde makko nde waɗede annabajo diina Ibrahima o dinorto saabi nenno ɗum ana toon nenno so en jaari ngol ɗon lawol fou kanko omo hoora haaram ɓeydo ana koora haaram kaɓe kordali dow alhaali goto nenno ala kulli haalin haaram ana jogui ɓuural e ɗon nenno o wi minen alislami en minen ɓuuri hande hoorde haaram guille ono alyahudiyanko ɓe wimo ko saabi o wi Moussa yo annabajo moɗon sanne min mi annabajo minen ne min annabaɓe min fuu konngol gotol min nela la ilaha illallah kalima tawhidu o min fuu min poto e toon masalan kalima o min goota e makko no min rimda min fuu min rimaɓe iwde oɗo kalima on min gaddira fami jottina jama o nenno Moussa kay sakki am min ɓuuri hande hoorde nenno o takkiki korka nenno korka o ɓamin ɗon du korka a faami ɗo ka nenno ɗo ana hani ko faame nenno kamɓe nenno tawi ɓe korno ñalowma annabajo ɗo hoori ñalowma o nenno so tabiti o hoori ñalowma o ɗo ka andenna yo hunde mawde nenno o wi so tawi ɗum waɗi o hoori sappo ɗi ka fa haqiqa tabiti e ley gurdam makko wonde o wino so ni jeenayɗi ɗi tawi mo wuuri lewru warordu tawi mo wuuri fof o hooram jeenayɗi ɗum tawata sappo ɗi Allah waɗi jeenayɗi tawi hitande wonde o yewti aduna o nen ɗum ana jeyda hadisare nde mbawɗen tugade haram yo dalili celluɗo e abi qatadata kañum ndu filliki annabijo sallllahu alayhi wa sallam o lamdama hoɗum woni sappo haram korka muɗum ka so neɗɗo hoori sappo haram nafa hoɗum woni hen o wi junubu mamo ganduɗa e ley hitande nde joni wona eɗen e lewru layya sono wati wona haram daroto iwde nduɗo lewru yaade haram rawani o junubaji gaɗɗen hen ɗi so en mbawi hoorde ñande sappo haram nde fou ana hoɓɓita ɗin junubaji gonɗi hakkude meɗen e Allah ɗi Allah yafutoɗi neno hitande hiɓɓere junubu maɗa gonɗo hakkude ma e Allah yafikima horgol ñalawma goto ɓural ka waɗi ɗum ana jeyda e nafa mawɗo e haram yon noon wona ɗo tan ɗi kaaƴi ana woodi kulle gaɗuɗe e haram sappo haram kulle ganɗe limtuɗe gaɗuɗe ko adi annabajo meɗen gaɗuɗe ko adi alislamaku ana woodi gaɗuɗe e ley alislamaku wona ko onko pamɗa ɗo en sanne e mobbo sen paami joni tan ana wawi hono sappo haram ɗi a haali ɓuure ko woni horde ñande muɗum nde kayitan nde ka nde lewru dari fou ande ka welti joga sappo ɗi ɓuural gongal woni ko jogui en paami dartemaɗo o wiɗi annabaɓe alayhim salatu wassalam ana wawi hono ɓe fuu ɓiɓɓe baaba goto inniraɓe ɓe galda baaba woni hoɗumen la ilaha illallah Allah e goto ɓe fuu ɗum ɓe gardi ka sariyaji ɗi galda woni fof e sari mum ɗum inniraɓe ɓe jokka machallah en paami ɗo ha joni a holli wiide kasin lewru ndu ene jogui ɓuure kewɗe bimana kulle kewɗe an toon tabiti waɗi sappo haram fasa a tinnaki a wiyan ko mawni e dina ka fou sappo haram waɗi ha joni tim ɗe woni heeɗe masala a sampikiɗe haala e taf alhamdulillah mbiɗen kettinima ko wiyete ñagale so wotere noon ni ñagalde wiyete fulfulde men enen ka eɓe mbiya noon sanne so wiyama ñagalde mani fillanama ñagalde na jantanama ñagalde hunde mawde ñagale mawɗe gaɗi woni kulle mawɗe gaɗi filanuji mawɗi gaɗi e ley sappo haram aranel e ley majji nabillahi Moussa e jaɓɓiki qissa mum joni Allah hiinimo iwde e Firauna yo konne makko noon
kañi e fedde Firawna nde fof Allah hiinimo iwde e mayre. Allahu akbar. Firawna e kono muɗum fof onon warata le Qur'an noon. Sanne. Firawna ana boni. Naam. Ka fay Firawna e bonde kono makko oɗo newaki de. Newaki. Kono Firawna batta ɓoyi joom bonde. Sa ƴeewi ñande ɓe ndomiti annabi Moussa e dangere ndene. ɓe keewi de ñande ɓe kalkotonde. Nen Allah hiini Moussa hiini Firawna ko wiyete Moussa yooliki Firawna yooliki le maayo ngo halki ko. Sanne. ɗum yoolagol maayo ngo ɗum hawri sappo haram. aɗa andi Firawna ka fay suka lamdiɗa Firawna wiyana andi Firawna halkiki le ndiyam. Naam. Nen ɗum waɗi sappo haram. Allahu akbar. Nen Firawna o laatiki neɗɗo bonnuɗo e ley zamanu makko. Naam. Fa hande kananke fuu bonnuɗo so hoore galle noon so hoore leydi noon so hoore ngeeni noon ndi bonni fuu wiyete heɗe boni fay Firawna. Sanne. Nen Firawna ɗum bonki munki fof Allah hokki annabi Moussa yimɓe muñal e sawrare fa ñande o halki nde hawri sappo haram. Allahu akbar. ñande munde ka yo ñalani mawde. Sanne. e torraɓe ɓe sabu ɓe keeɓi victoire. ɓe keeɓi victoire ko wiyete kawko. ɓe keeɓi kaw mawɗo hasima. ɗum waɗi go haram. Naam. So ɗum yawti nenno ɗon e hono kisdam ɗam ɓe kisa e Moussa o ɗum waɗi go'o. Nenno fa hande du ɗiɓe ɓenguel Firawna du yooliki e maayo ngo ɗum du ñande munde waɗi. Sanne. Go'o ni Moussa yimɓuɗo ɓe kisi iwde Firawna e fedde munde ɗiɗo ɓenguel Firawna du yooliki ñande munde. So en paami haala ɗiɗi wonɗo hakkunde Moussa e Firawna. Naam. Go'o kane ɓe kisa iwde e Firawna e fedde muɗum. Sanne. ɗiɗo muɗum ngel kaw o. Naam. Sabi aɗa wawi hisude e neɗɗo tawe jomum no heddino. Sanne. Ana wawi dogde kasi. Sanne. Ka kisnam ɗam Moussa e bani Israil kisi e Firawna ɗam ɗam woni kisnam belɗam. ɓe fof ɓe kalki. Sabi Firawna e kono mum o fof halkii ndiyam ɗam ɗum fof waɗi toon. Men no kulle ɗiɗi. Tato ɓenguel oɗo ñalowma e sappo haram. Sappo haram woni ko Allah jaɓi tuubal mammen Adama alayhi salam. Allahu akbar. Joni so wiyama tuubal ni wiyete Adama lutti. Luttal Adama annabajo ne enen ne modibaɓe eɗen kirayde wakkati fuu modibaɓe ne mbiya en annabaɓe lutta Allah wona ɗum ñaguɗen nanne ɓe lutta Allah no sanne ka joni noon eɗen ni kaldo joni Adama lutti ɓe renaɓe ne ɗum yo jarrabiyeji ɗi Allah waddi e maɓɓe faaɗi mbajo en enen aɗa andi Adama ley aljanna wonno toon Hawwa wonno nenno ala kulli haalin Allah jarribiriki Hawwa a faami sababu Iblisa nde wonno Iblisa kañum wonno ley aljanna o lutti Allah ko itta toon Adama wadda ɓamti ko jogui ko ɓamti toon laamuji kewɗi laamuji Adama ɓamti ley aljanna ɗi laamu Iblisa o anayi nen ɗum hawran Iblisa fewi o daraki o jooɗaki fa o waɗi sababu o heɓa Hawwa saabi o mani saɗi eɗe hemde gorko fu debbo iwrata o iwri heddi e Hawwa a faami han kaga ɗum kadi heddi fa hande o iwri heddi e Hawwa tekkude galle fu taka jatima debbo tanka ay tiliki a tekka ay timmi nenno iwri heddi e Hawwa o tekki Hawwa ɓiɗɗo lekki nde haɗande ñaminde moƴƴi ɗe Adama wuufi nde dow e yamirore Hawwa e jokka Allah waɗi nde ɓeɗɗi e goddol muɗum ɗon nenno kañum kadi ƴaɓɓaki nenno Iblisa woni o sababu nenno ko ɗum waɗi ko Adama nen ɗum laatiki saɗede Allah yamiri Adama e Hawwa jaltale e aljanna o ɓe gara ɓe jooɗo ga aduna kamɓe gaddi en ga aduna ga koɓe mammira e meɗɗon kamɓe gaddi en ga aduna ga so wonano ni ɗum Allah jariɓiɓe nde ɗo hunde tawan toon gonɗen nenno e ley muɗum o tuubi nde Allah jaɓi tuuba makko ngal nde hawri sappo haram nenno ɗum de ñagal nde mawde Allah jaɓi tuuba maɓɓe ngal hawri sappo haram ɗum qisman an mawni ɗum woni so en paami ɗo joni naam aɗa wawi tan honno Allah subhanahu wa ta'ala jaɓi tuubal makko ngal ñande mum ngal sabi de eɓe kaala e konngoli goɗɗi ɓe mbi annabiullahi Moussa ni kanko du omo neɗɗo noon kanko ƴaɓɓinta hunde so nayi mum fof haalna direct ɗum wiya tagu ɗo bonan sanne kalna neɗɗo ko mettima ana ɓuuri ñowa ɗum de ayyo kanko nen o wano nodda ɗum kalnaɗo ɗum kalnaɗo ɓe mbi ñande wotere ana wawi wonno ley annabakuji ɗi ɓe jiiɗa alhaaliji an toon wondi bamen Adama yalla an yaltinimin eɗi ajana gaɗɗamin ɗon ha toon kimin de min tampele aduna oɗe sana sababu maɗa ñamɗo lekkiki min garatan ɗon min torriki loi seeji soŋoji saɓɓaji ɗum foti ajanta ɗum wala to nema tan woni to min tampi de ɗum sababu maɗa an ngalɗa mamiragal Adama wimo Moussa a feldan kam hunde ko Allah feccani kam peldata kam ɗiɓel muɗum kasin du Allah tagui aduna o Allah waɗi sababu ado aduna o wurete ɗo mayete wajibi en garan ka ɓatol an toon de
ɗato ngol woni ni ɗum no hecci ana hecci kam no heccima ana hecci tawi kambo e leydi ana hecci ay kammo e leydi lawidi mo wattan koddiroje ɗe Allah sen paami fu koddoroje noon e ko jarri bori adama wona luttal bogal ko mbiyetenamo wona luttal machallah saabi annabajo so waali ana ɗaani fa weeti julna e Allah fay rakaji ɗiɗi lutti Allah ene yimɓe ɓe eɗen mbawi wadde noon e mbawa enen ka andi ka fay sen juuli farilayi ɗe so en ɗaani ken lutti en lutta eno kamɓe ka ana jogui dewe mabɓe Allah ɗeɓe ɓurdi an sanne hususiyatu mabɓe Allah nam ana woodi nam ɗum noon ɓe kulle fof ana kertire machallah mabbo feccere toɓɓere nayo ɓerde nde nam ay toɓɓere nayo ɓerde nde sa ƴeewi sappa haram nam woni ko jomiraɗo taala towɗo o ɓamti nabillahi idrissa faade e nokku towɗo allahu akbar annabaɓe wi'eteɓe ɓe mayali fa hande nabillahi idrissa ana allahu akbar yimɓe limteteɓe ana keddi fa hande maayeɓe idrissa ana hen sabi wonko o ñaagui Allah kulle ɗe Allah waɗɗimo o ñaagui Allah malakal mawt itte yonki makko o ñaagui Allah malakal mawt jokka malaka en ɓe ƴettinamo to e jahannama o ñaagui Allah ɓe ƴettinamo to aljanna to ɗum fuu ɓe gaɗanimo jokka ala qissa ka ana juuti nenno Allah ɓamtimo naɓimo nokku towɗo nenno on nokku ɗum ɗon du golle mawɗo noon gaɗɗo hono ñagalde mawde noon waɗi sappo haram ɗum qissa mum e hoore muɗum noon waɗi sappo haram won toɓɓere nayi ɓerde nde aya toɓɓere joyo ɓerde nde nabillahi nuhu alayhi salam o ɗumen ma meɗen abba meɗen ɗiɗoɓo adama woni abba men arandejo nuhu woni abba men ɗiɗoɓo woni abba tagore ɗiɗoɓo abba en ɗiɗo ay saabi joni ɗiɗo abba en ɗiɗo no woodi bisimilla eyyi joni en fuu eɗen andi e adama jaltuɗen ka sanne adama kaɗa andi wala debbo sowona hawwa sanne aɗa andi koɓe ndimi koni jaltuɗen sanne ay nabillahi nuhu kanko woni en fuu e adama sinuji ɗi fof ɓalejo e danejo e boɗeje fof alsilami e kefere fof allahu akbar adnama ngal fof e gorko celluɗo yimɓe milliard uji jeɗɗi ɗiɗo fof allahu akbar milliard uji hakke ko woni e aduna o fof nam honno ɓe kaldat nam fagal gaga nen noon ala kulli haalin ɓe goni e aduna o ko Allah muuyi fa yetti nuhu nuhu nela nde nuhu nelade o noddi tageefu o hono ɓe nela e muɗum ɓe ɓe jaɓay o waɗi duuɓi ujunere manko ɗi capanɗe joyi o nodda allahu akbar Allah humpitimo hunde fuu ko o nela e mum ko fuu jaɓantamo kasi ko rimata ko du jaɓata ko rimata ko du jaɓata fa aduna immo Allah wi hunde nde ana e jungo makko o wi Allah so ana e jungo am ni min kam mi halkanam Allah yamirimo o moƴƴina laana laana ka moƴƴingol makka maleyka en keddi ana kollamo no laana ka watte ana jangguinamo fa laana ka waɗi mudda juutuɗo nde laana ka tilowinde Allah yamiri ɗowtiɗo mo fuu natta laana ka mo ɗawtakimo saloto nadde so saliki nadde ndiyam waran so ndiyam wari halka e ley muɗum laana ka laati marhalaji tati marhala ɗiɗaɓo o won kulle ladde natti toon hono ko wiyeten jokka ko wiyeten dawaɗi e muusuji e dabaji tan an ka natti ley to marhala ɗoni go'oɓo ɗiɗaɓo o ɓiɓɓe adama natti toon tatoɓo o ɗoni ko wiyete ko diwata pooli natti toon nden noon ala kulli haalin tagore nande e ley laana ka nde nden tagore on woni abbire nuhu woni abbiren sanne ɗoni a faami nen no nden tan yisi hunde fof ko yaltayi e maɓɓe fuu wala e aduna o hannde ndiyam wari nangi aduna o ɗuufani ɗum wiyete ndiyam ɗuufani ndiyam buɓɓiti a faami ɗam ɗo galle nuuɗo ɗam saaki e aduna o fuu ɗam nabbini fa hannde modibaɓe kaali hono yimɓe golloɓe dow gamma to ɓe kaali en mbi so neɗɗo yewtiɗo ndiyam ɗuufani hannoɗo wawa fofude kina wara ko fofir nenno ko woni e ley leydi ndi fof halkiki nenon ndiyam ɗam ɗon halkare majjam koɗam acci ko laana ka waɗi lebbi kurɗi ana doya e ley ndiyam ɗam faa nde Allah muuyi ndiyam ɗam ɗeeɓa nde hono Allah waɗi ndiyam ɗam ɗeeɓi fongo ɗo adi ɗeeɓuɗe ɗo ɗon wiyama nokku ɗo suudu kabano woni hannde ɗo nden ala kulli haalin ɗon laana ka ka waɗi soka dari dow hono fogue woni hon nokku towɗo ko heddi ko ndiyam ana hen nde ɗon won ɗo towi ɗo adi yaltude ko dari ɗon jama o yalti nde jama o yaltunode ɓe tawi ɓe ɓoyle makka ni fa guite mabɓe gaɗi hono no cudduno nenno ko yalti toon ko dabaji yimɓe ɗum woni tagore ɗiɗo ɓerde heddino sakade aduna one arandere nde ko halki sowona kamɓe ɗum saabi so nuhu laati abba tagore ɗiɗo ɓerde wona faami ɗoga adama yo abba arandejo nuhu yo abba ɗiɗoɓo eno nuhu alayhi salam omo jogui ɓuure ɗe Allah hokkimo fa heewi nenno kanko e jama makko o kisi hawri sappo haram ɗum du yo ñagalde mawde ɗum woni toɓɓere meɗen joyɓerde nde gonɗen e muɗum nde machallah fadde mi yaari jeego ɓerde nde en paami ɗo fana hon nuhu kanko woni hono abba ɗiɗo ɓo honno kalduɗa sabi wiide adama wadde naati ɓe laanakaɓe
ɓe woni hisuɓe jaati ɓe mbi caggal ɓeydu caggal lanaka ka fandowi jaati ɓeydu fuu maayi nam heeɗi ɓe makko tato jaati jokka ɓe adduno o yalti sam ham yafus nam ɓetteɗo keddi noon jaati ɓe iwdinuno ɓe iwdino ɗum jokkankoen abba ɗiɗo fuu e makko yalti fuu e makko yaltiri e adama noon allahu allah famal kaka Allah ɗum woni ka hiɓɓi awa fili adama ko oka taƴi ayi joni fil nuhu o o woni toon ɗum woni ko woodi ɗum ko woodi ɗum woni so Allah ana hertanimo kulle kewɗe kanko nuhu kanko sanne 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 hay so en paami ɗo en toɓɓere jago ɓerde nde allahu taala o jippini deftere wiyetede tawreta e dow annabajo makko faami alkaka dawuda alayhi salam nenno dawuda yo moussa tewtenna yo zabura woni dawuda neno tawreta jippinama dow e annabi moussa alayhi salam neno tawreta jippugol muɗum kañum ndu hawri ñalande sappo haram neno ɗum ndu yo hunde mawɗe noon aɗani tawreta ne jeeya e dewte mawɗe ɗe zabura tawreta linjila tawreta yo moussa jeeyi zabura yo dawuda jeeyi linjila yo isa jeeyi furqana woni nde meɗen ɗoni qur'ana neno ɗe woni dewte mawɗe nde men nde woni mawde hiɓɓini ɗe fo kañum jaari ɗi fuu kañum moyti ɗi fo kañum tosi ɗi fo kañum darde golle majji so wona ɗum hunde fuu ala hakkude alyahudi e annasara e altilami en so wona tan Allah yamiri zamanu mo alyahudiyankoɓe guuroto e mum so ndewa Allah jaɓa o jaɓɓal ngal uddama annasarankoɓe ndewa Allah jaɓene ɗum uddama alsilama ko o tan neɗɗo fu jinɗo rewde Allah hande so jaɓene fuule alsilama ko warata sa wara e ley alsilama ko o tan inna dina indallahi alislam o wiyay goɗɗo kasin ɗo ɗum haaɗi ɗe to fu dariki so wona ɗum neno deftere tawreta yo dewteme ene alsilami en kornorteɗe ana wajibidu teddinenɗe nenno ɗen dewte tawreta jiɗɗen haalde kañum du jippinama e dow moussa alayhi salam e sappo haram ɗum woni toɓɓere e jeego ɓerde nde fa hande so en jokki yaade e jeɗɗo ɓerde nde ɗum du hono noon nabillahi ibrahima alayhi salam o du mawɗo ele annabaɓe mawɗo e annabaɓe joom taguji lobbi joom taguji lobbi mawɗi baɓe mbi neɗɗo fof mo jiiɗa ele zamanu gonɗen hannde o joom diina o joom tagu o ɓi adama newi ɗo sifaji ibrahima tawi makko fof sa a lakkiti burju makko ɗon dame makko fof a tawan omo hontawa ibrahima mo hontawa ibrahima saabi kanko duƴi omo du'oni fo o duƴi Allah nemina ngendi makka ndi Allah waɗanani barke Allah yirimina ngendi ndi nema fo heeɓe toon o du'ani ɓeygu makko o yo Allah barkinmo yo Allah moƴƴimo fo o du'ani ɓeygu makko yo Allah hokku ɓeygu o du laamu diinaka aɗa duƴikka duwa mo duƴi o ana heddi fa dargal haaɗa e ɓiɓɓe makko tan de kala jaltowo e makko Allah won tawi e makko jalten en fof qala man kafar fu yaɓannemo ko fof faami hal kaga ka Allah wimo jonnon diina ka hokkata toñoɓe ka sanne nden won yiiɗa kananke diina jaabirɗo fu ibrahima yalti ɓe jiiɗa kananke diina toñowo kananke toñowo fu anda o wona zuriya ibrahima saabi ibrahima ko duƴi ko Allah hokkatamo ɓen ɗon sanne ɓe Allah wino hokkamo ɓe woni yaadirɓe en ɗum du gadɗen hakkille ibrahima o heeɓi jarrabiya mawɗo e keefeero ana wiye namrus o tiiɗalla fuu yettinimo fa yetti haddi fa ndaari fa sumamo fa huɓɓanimo yiite werrimo toon Allah hiinimo e yiite nge sumaymo ala kulli haalin o reniki iwde e torra namrus sappo haram kanko du machallah ɗum du ana jeyɗa hen toɓɓere jetto ɓerde nde wonde e ley haara ñagalde mawde nabillahi yusufa alayhi salam qissa makko ana anda sukaɓe ani mawɓe andi rewɓe andi hande enen hande zaman hande o ɗum sakiki yusuf sa ƴeewi e iwde nde o majji nane o majjina warde nde o yiitetende waɗi mudda de gila suka fo o laati mawɗo fo o laati kananke misira nenno ñande o yalti kasu misira so o ñande o yalti kasu nde aɗani ñande mum ndeni o laami misira ɗum hawri sappo haara ittele kasu laamo o waɗa e laamu o hawri sappo haara saldu famarde o waɗa e laamu o juuti neeɓi laamu o fo o totta ɗum hawri sappo haara nenno aɗani nde o woni e laamu o nde o waɗi dabare no saara e makko ɓeydu fa no watta ɓe jiida addi ko heeɓi hen suno mawgo yettingo haddi woni yaquba alayhi salam nabillahi yusufa kanko e yaquba abbi ko ñande ɓe jiidi nde hawri sappo haram nenno sappo haram ɗum wona ñala ngel noon yo ñalani mawɗe noon
ñalani mawde naam ɗum ana jeyda hen o hisi iwde e kaso o o yiide e baabi ko o yiide e baabi ɗi fu gaɗi foori sappo kawri sappo haram machallah hay so en ƴeewi ɗo fa hande nabillahi yunus alayhi salam toɓɓere jeeno ɓerde naam toɓɓere jeeno ɓerde kanko du hono noon kadalika jarrabi e wari kanko du e makko nde wonno yimɓe makko ɓe o holliɓe allah ɓe celi ɓe jukkugo nawara ay jukkugo Allah hollimo jukkugo no wara kanko o hoore makko nde o yino tawgo mansaji jukkugo Allah wiyaymo o yaha wiyaymo o heddo kanko ɗo suuɓi yaade ɗum enen joni dogude jukkugo ana wajibi e men no ka annabaji doga jukkugo kayi meɗen waldade walda men no o witti o daaroyi ɗo hisata o daari o fala maayo hakkude makko e jukkugo e ley maayo ngo Allah jarribirimo lingu allahu akbar a faami moɗimo o woni toon ko Allah muuyi o nodda Allah linku yaltinimo caggal muɗum o neno kanko du Allah itti jarabiya makko o e tiiɗallah ngo woni e ley muɗum naam lingu ngu e tiiɗallah maayo ngo e tiiɗallah mimre nde hawli sappo haram woni lingu o tuttimo nde kanko du Allah yaafikimo hawli sappo haram machallah en o heeɓi ñagalde mawde kanko du sanne ɗum du ana jeyda hen joni haalan toɓɓere sappo ɓerde naam darde nder sappo ɓerde nde yottade sa ƴeewi nabillahi dawuda alayhi salam naam kanko o annabajo noon kanko du won hono Allah jaribirimo kulle ka wonano yimɓe kaldatano de wona aya qur'ana ɗe qur'ana ɗum wona hono mi wiyanama maɗa o tan mi manino maɗa ɗum won toon de lugaji ɗe ana kasi guina hono lugatul arabia o qawaidaji ɗi qaidaji ɗi ana kasi guina sanne so wona qaidaji ɗi ɗe aya jaati ɗe newaki yimɓe ana mbiye de o teeti e gen gollidiɗo makko de subhanallah ɗum daganta ko feñeɗɗo simple daganta ko ma an daganta kam min wona haala annabajo saka haala annabajo wallahi wiye teeti gen gollidiɗo muɗum kamdi hono neɗɗo makko sodasi makko ya wolde ayi o neɗɗo ya wolde o ɓamta gendu jambi bonɗi fa jottini ko ɓuuri fuu bonde ɓi annabi souleymana e on jaakirimata ɗum subhanallah ka haala eka nakkisanne fa eka woodi e moori baɓe ana lafde ka e no nokku o hakkille ɗum wona haqiqa ñeñata nenno ɗum ɗon ɓe mbide ɗum woni lutta makko ngal so o tuubi ñande Allah yaafimo nde hawri e nden wona noon sa ƴeewi ɗo joni dawouda ka oka o woni abba on souleymane ka ɓi dawouda noon ayyo famel kaga min tan nden ɗo inchallah mabbo en darata ɗo nam haala ka famama sanne faydaji ɗi ko winda hen ko heewi sanne ana wawi hono sa i asirama ko o tan wawata haalde fatima sappo haram ka sa ƴeewi a wiya hono ñagale alsilama ko ɗi fof e sappo haram woni ko waɗi onno toɓɓirano ko waɗen kono heewi sanne de nden no fowri sappo haram jokka e ala kulli haalin tan eɗen ñaagui Allah subahanahu wa taala Allah hollu en hono sappo haram garoji ɗi holla en caggal muɗum e ñaagui Allah subahanahu wa taala ko gaɗɗen hitande nde ko so moƴƴi yo Allah yaafo hokke en baraji muɗum ko gaɗɗenen so en mboofi ko yo Allah yaafo en leydi min Allah ɓumnundi Allah wattiri jaam Allah wattiri kaldal e kawral Allah waɗan en nema eñen ndungu Allah ko en ƴiwoñe lobbere ƴiwoñe barkinde ƴiwoñe jogui en nafa eɗen ñaagui Allah subahanahu wa taala suudu men télé ndu fo noddi jama o faade e mayru ɓe paabo ndu ɓe balla ndu ɓe balla émission ngaji ɗi ɓe balla suudu ndu yara caggal balla de sa tuti lekki sa yarnaki hiwa tan ko nenno kana yarne noon nenno pula ko e noddiɓe sanne tajiri en ɓe arsukunte en ɓe tinno e suudu ndu mone du fof pullo fof neɗa tinno mone fof tinno min e maɗa joni en tinniɓe nan e nokkuji goɗɗuɗe en gari ga hoɗum hen wallude diina wallude suudu baba golloɗo fu noon ko waɗata mone fof essence mum tampere mum Allah warata e suudu baba nenno mone fof tinno fe immaɗa gara mi waɗi ƴewde Pinal TV ana mawni sande ana pullo bamma ko araga Pinal TV ɗo woni e anda radio tabitan ɗo woni e anda pullo wonko ñakimade nenno jaaha jiiya ko mbawɗa ko gaɗa hakkille yo balla jawdi yo balla dabare lobbo yo balla ɗum fof balla on nen noon moni fof woodi hono goto foti yawa ko mbawɗa ko gaɗa non cagat ɗum mobbo min barkinima sanne min beltanikima immade maɗa so warat ɗo joni min jotima e sanne Allah woni ko waddima diina waddima suuɗi baba waddima nen noon Allah tan wawi yoɓudema a jotama sanne a barkinama a duwanama a ñagama duwaw kala ƴeewo Pinal TV fof ɓe fof ɓe jotama ɓe duwanama joni konngol ma cakitol fade mi waji duwaw inchallah aya konngol am cakitol so Allah jaaɓi eɗen gandi e hitande haram nde
eɗen ñaagui Allah yo Allah moƴƴin battane meɗen Allah hokken barke hitande amin ya rabbi eɗen ñaago sakiraɓe meɗen tinno coon en ɗam hitande ɗe inchallah en tawri mawɓe meɗen enen ka al adaji meɗen so haran waɗi a yahanto mamma a yahanto kawma mbiya kaw ɓe fo ɓiɓɓe maɗa ɓe fo an jeyɓe aya mi wari min ka nangude hunde fo mi jeeya e mabɓe so wona haara timmi allahu akbar a faami haala kaka nden kawma ƴeewa daaba hokke won heɓoɓe hen guese won heɓoɓe hen daabaji won heɓoɓe hen kaddule won kada mbiyo haya ɓe gotel ngel mi hokkima ngel dewel o kaya gendano allahu akbar labto soboydu wala hen ɗen nenno hannde eɗe e ley ngalluji ɗe nenno aɗa jogui sakiraɓe ma fa heewi ana e service ana joguina commerçant e joom en jawdi ana miskina aɗa e luwansi jomum ne jogui sappo galle ɓe gotel yetto to maɗa wiya hay kañum waɗani ceede haaram tinaɗa ƴeewa galle goto dokka ɗum tinɗa ƴeewana jomum uditana ɗum bitiki na dokka jomum jawdi nafoori jomum ko tawi no wawi gollude ɗe kulli eɗe kasi guina jama waɗa hakkille ɗum sa waɗi ɗum a waɗi hunde mawde nenno korka ana waɗe e haaram kono waɗa hakkille fa hannde yettade miskini en faaba deɓe eko nandi e mun en ɗum fuu en ƴeewan jama waɗno hakkille nde won hokkata no faaɗi o heddi ko e yimɓe télé ɓe eɗen nodda jama o waɗno télé o hakkille enen jeeyi goɗɗo fuu jeeyana en mali yo yoga e leydi ley aduna o oɗo télé yimɓe ɓe gaɗnamo hakkille ɓe keɗomo ɓe nana ko o haalata ɓe mballa mo neɗɗo fuu ana jogui ɗo ballal ɗo wonana e guesa demowo tigaji jogui hen gueɗu demowo ñebbe jogui hen gueɗu demowo gawri demowo mbambari demowo maaro homo fuu sa a wari ɗo heɓan ko mballa ɗo en sa wi dina mballata émission dina gonɗen waddu mballa ma dina ka hokke télé o yara yesso sa wi fina tawa gonɗa si fina tawa mo gonɗa fo ana ɗo en ala kulli haalin télé omo hasigini wallede eyi ɗum woni ko min ka nodda mi jama o waɗnamo hakkille so Allah muyi fama sanne an du a salminama sanne an imam Mouhamadou Oumar Sall a salminama an e tinnare maɗa e darde maɗa eyi nam mo ba jotama sanne mo bamba kola bari no mbiɗen an noon nden noon sakiraɓe ala kulli haal tan on fuu on calminama on barkinama on du'anama on ñagama du'aw Allah hollu en yontere warari imamu du'anay ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله تعالى. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين